Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to fonde Sammali, Jeeriyel Bamambe, Keɗele, Belela Gawde, Ñaabina, Hijaji, Kumbula, Fototo, Dingiray, kon waktu yoni ha to kore fulɓe, kame deji ha to Dara. Ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal, tufde Kambarel, ko laana gota yuwi toon ha yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali mumen. To leydi Mauritanie, jayde witende Adrar Info holliri aynaɓe gueloji wonɓe toon to Nouadhibou mbaɗi erango fade laamu ngu o saaha ne jogui dabeje ñawɗe no fewi. Toon to leydi Mali ko biteɗo Papa Kabiru Mbodja, taw kadi ko ɓiɗɗo Sénégal najo, e ko kañum wara e suudu muɗum, taw kadi koye wuuro witengo Ségou. Toon to leydi Gambi, tataɓo majjunoɗo gonnoɗo yiilede, taw kadi ko wondunoɗo Yaya Jammeh, fawama junggo ma en ketto hen, musidɗo meɗen, Koddo Nene Abouba. Toon to Guinée Conakry ma en kaali Njillu Alpha Condé, toon to Fouta Diallo, toon to Benin ko seppoji mbaɗi toon, toon to Nigeria Obasanjo, wasiyima wasiya fade Mohamed Bouhari. Kabaruji menan jolam jaɓeri ko Haali Abouba, woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Kettode kabaruji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon, musidɓe tedduɓe, jaslare 24 siilo, e hitande 2018. Kabaruji mena ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal, ma en jaa ha toon to tufde Kambarel, to noon oɗo hen subaka hande ko tana musɗo waɗi toon, caggal noon nde laana yuwi toon, kan laana njuuka toon noon dañi sukaɓe ɗiɗo kay awaɓe jaltina toon, kamɓe noon nde ɓe jalti nde, ɓe jaltidani e pittali mabɓe, e caggal mum noon nde hettuɓe on fannu ɓe ngari nawi ɓalli mabɓe kay toon to Morga, ko wona ɗum ko noon, cimtol jaltinagol hitande 2017, kene wona 181 ɓiɗɗo Sénégal najo, taw kadi ko yahoɓe maaje kaaɗe, ɗum tigi woni ko maaje ɗe moɗi. Oɗo saaha mo gonɗen noon hollirama kene wona 92, taw kadi ko accident ji baɗɗi e nder maaje kaaɗɗe leydi Sénégal. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen, ma en kaale ñawore Khalifa Babacar Sall, ñalawma hanki o noon, caggal kayde ñawore nde daaƴa ko oɗo hen subaka hande, ñawore nde ƴettiti o saaha mo gonɗen, ñawore nde woni tigi koye lawol, caggal noon hujjikintoɓe Khalifa Sall ɓe cuuti toon konnguɗi mumen, kamɓe noon ɓe kaali toon, tene kadi ɓe kaldi tigi konnguɗi Gulli Diaw, kam e heedanɓe laamu ngu, caggal nde ɓe kolliri kay wonande kay wona laamu ngu tigi foti darade e ñawore Khalifa Sall, hay so tawi woni kay ko wiyete caisse dépôt mo mairie de Dakar, so tawi kay wonko dirtina hen, ene jogui fodɓe hedde hen ko wona laamu ngu, caggal noon kene wona 80 neɗɗo ko yimɓe 20 cuuɓa hen, kay yimɓe 20 cuuɓa hen, beele mbawa settade ɗeɗe hen gueɗe no jaari ni, ma en garto hen, so tawi ɓuuriɗo hen yajje. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen, ma en jaaha toon to Saly, toon to Saly ko suka gorko, biteɗo Moussa Diaw, hande subaka law sanga juulala subaka ko nden tigi o fawa juuɗe, taw kadi o fawa juuɗe koye yaltirde wuuro witengo Mbour. O noon, o wonno noon koye bis goto, taw kadi bis o iwno ko toon to Kaolack, kanko noon tawa tigi yeeso makko ɗo joɗino ɗo, tawa ɗon tigi cawguel, taw kadi cawguel ngel woni hen ko lahas olo, ene woni hen noon poɗɗe ɗaynoje ɗe, walla mbiyen huuɗo ɗayno ko kene wona kiloji 5, caggal noon nde dadi ɓe kolliri hol jeyɗo ɗum baɗɗo bone ala jomum, ko caggal mum kay o dañi heɓtinde ko kanko tigi jeyɗuma. Oɗo saaha mo gonɗen o mo tawi juuɗe dadiɓe wonɓe toon to Mbour. Ha joni toon to Sénégal keddorɗen, ma en jaa ha toon to Darou Salam, toon to Sika Mbaw, caggal nde dadiɓe Sika Mbaw pawi juuɗe men e biyeteɗo Mansour Diop, taw kadi ko tumanoɗo ene yooɓi fittandu jinnaɗo mum gorko biyeteɗo Serigne Babacar Mbaye Sy Diop, gonnoɗo almami ratib mo juma Darou Salam, baranoɗo kene wona joni lebbi ɗiɗi jawtuɗi. Kanko noon, ñalawma heccanke o ɓi ko biyeteɗo Mansour Diop, taw kay ko tumanoɗo, fawnomo junggo, kono kay hanki dañi wukkidde konnguli mum kala. haala, e haali kay no wardi bammuma, e kanko noon Mansour Diop o, o holliri wonande kay nde o are galle he sanga subaka law, o tawi ko galle o ne yeewi ha ɓurti ko nden tigi o yaɓani suudu bammakko, o tawi babiraɗo ne jogui kurus mum ene wirta ko ɗon tigi o wi bammakko addu haalisa, nde on wi ala kalis addata ko ɗon tigi o fiɗuma, o fiɗum wamre, o rutti kadi o yaɓɓe dow muɗum nde baba o yani nde noon o jaggi hofuru makko o tugge reedu baba o, o jaggi laaɓi makko o fiɗum e reedu, e caggal mum o dañi fiide baba o piggal musgal ha on ɗeɓi faɗɗade ko ɗon tigi o yaltini laaɓi makko o taƴi dande bammakko. Oɗo saaha mo gonɗen o omona juuɗe dadiɓe to, omona juuɗe dadiɓe to sikka mbawa e ɗeɗe gueɗe ɗe mbiya tan neɗɗo ne jibina taw kadi anda ko jibinta ko no wayi e ɗum noon bawɗo kala neha ɓiyum taw kadi ko needi cattundi. Ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to Madina Gounass e ɗo tan e nder lebbi seeɗa woni Daka mo Madina Gounass. Oɗo saaha noon Gounass woni tigi koye heblayru mawndu no feewi ko fate banggue diƴƴe e taw kadi ko diƴƴe ɗe Daka mo Madina Gounass ma en ketto hen, musidɗo men Amadou Samba Lo. Daka mo Madina Gounass hikka waɗata ko 10 mars garoɗo so Allahu lamɗo jaaɓi. Ko ɗum saabi laamu ngu e oɗo saaha nan dari ngam Daka o wawa yuɓɓitinede ha no hannirta ni. To banggue ndiyam forage mawɗo asama toon taw ko 1000 mètre cube taw asi ɗum ko wiyeteɓe SDE ɓe. E oɗo saaha forage o asama o gasi kono kadi toji ɗi lelnama e nder Daka o kañum kala e oɗo saaha timmi. E to banggue laabi ɗi e oɗo saaha fodde beddaji joyyi e nder Daka mo Médina Gounass laamu ngu ene dari ngam ete waɗede ko wiyete goudron ngaji ko ngam etaade webtinde ya garta o kono kadi etaade kadi ustude poussière e nder Daka mo Médina Gounass. Kala mo ganduɗa ene joguino Daka e nder Médina Gounass ɗo jom wawa wonde kala e aduna he oɗo saaha yimɓe maɓɓe ngari goto fof nan dari ngam etaade toppitade Daka mo no fewnirte, no darnirte e no yuɓɓirta taw so Daka o yettima tan taw han kadi ko nadde e hoɗorde muɗum jooɗo ene rewa Allah ene jokka enɗam. Ko ɗum saabi o saaha ceerno men kalifa men ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba o mon Dakar dimanche garɗo so Allah jaaɓi ko jaha toon to Mauritanie fodde balɗe seeɗa ngam artude heblanade Daka mo Médina Gounass. Ko musidɗo mon Amadou Samba Lo Médina Gounass fewde e weltare fulɓe andu diine ma. Amadou Samba Lo Madina Gounass eɗen mbiya lawol ɓuurala e taw kadi ko ceerno Ahmadou Tijani Ba tijjaɗo toon to leydi Mauritanie, toon to leydi Mauritanie paaɗen jayde witende Adrar Info ɓe kolliri e wonande kay fedde aynaɓe taw ko aynaɓe gueloɗi wonɓe toon to Nouadhibou mbaɗi erango e faade e laamu leydi Mauritanie. Kamɓe noon ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen toon to Tasiyar ene wondi kadi e nokku biteɗo Chami ne wondi e Buli Noira. Oɗo saaha mo gonɗen gueloɗi mabɓe noon ko ñawɗi tene kadi e kala saaha ɗi mbasa pittali majji e taw kadi saabi ɗum ko ñawa ngargu toon. Kamɓe noon ɓe mbaɗi erango mabɓe faade laamu ngu ko ɓuuri yawde yaccade nde walla taɓe so tawi kay laamu ngu yejjitakiɓe oɗo saaha kam yoɓe gandu gueloɗi koko gasata. Ha joni ko toon to Nouadhibou keddorɗen laana jolinoka toon to Nouadhibou e taw kadi koye yontere ɓennude e nder falde Goyrata e caggal nde yiilotoɓe jiili ha tampi dañani yitudeɓe e kikiɗe hanki o noon maayo hangogo wukkiti hen goto e mabɓe. On goto noon ngo maayo ngo wukkiti o wiyete ko El Koria Wuldu, El Koria Wuldu Eli Mouhtara ko ɗum woni inde makko kanko noon o jibina kay hitande 1906, hitande 1996, e taw kadi o jibina koye wuuro Zouairat kanko noon ɓandu makko hoccama e tuma kay nde maayo hango o wukkiti ɓandu makko o juula noon hanki to Juma Quba taw kadi ko toon to Nouadhibou e caggal noon o wira ha oɗo saaha mo gonɗen ɗiɗo heddiɓe ɓenne kadi ne paada ha maayo wukkiti ɗumen walla ha ɓen yiilotoɓe jiita ɗumen. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en jaa ha toon to lappol palol dande maayo e taw kadi koye wuuro witego Belel Gawde hakkude Belel Gawde kame Ñabina kene wona 15 kilométre Belel Gawde ne tawi nder falde Hijjaje kamɓe noon caggal kay nde ɓe maahi suudu mabɓe safrirdu e ndo cuuɗi nayyi ene wondi kadi e nokkuji taw kadi oɗo jibinirte ene wondi e nokku jeeyirɗo leɗɗe ko wiyete pharmacie e kamɓe noon oɗo saaha saaha mo gonɗen ɓe mbaɗi erango faade laamu leydi ndi e wondi kadi e pelle ONG taw kadi ko jarlitoɗe wallude gam wallirde saabu Allah nde ballataɓe beele suudu safrindu wawa ñantede ñantire noon gueɗe jaadoje e jamanu taw kadi koko fate banggue cellal ɓalli e caggal on teskede Belel Gawde to woni to so tawi ndungu ari gam wawde yettoyade yoga e cuuɗi cafriɗi ko caɗele mawɗe no fewi ha ganduɗa teskama hitande 2017 kene wona rewɓe ɗiɗo e mbasi toon pittali men taw kadi koye jibinirgola kene wona joni lebbi jeegom aɓe berti juuɗe mabɓe ñagade laamu ngu e taw kadi ko fate jagorgal kalfinagal ko fate cellal ɓalli e kamɓe noon nde ɓe daroto darde tindilan gam wallude ɓe ñantuɗiɗo hen cuuɗi e taw kadi yaltini ɗum ko jayde leydi Mauritanie witende Kiridima ene wondi e ballala biteɗo Abou Dia taw kadi ko conseiller mairie mo Hidjadja ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale koppareje leydi Mauritanie kese ɗeɗo henna e kamɓe noon ɓe koliri wonande kay koppareje uggiya kese ɗe walla ni kiɗɗe ɗe oɗo saaha mo gonɗen noon kala joguiɗo hen koppareje muɗum ene wawi nawtude to boñuji leydi Mauritanie banque central leydi ndi de muɗum ne gudditi e wonande kay moni kala nawta toon ha tenti kay e ɗerewol e bitengol 5000 uggoye taw kadi ko kiɗɗe ɗe e kala noon mo nawtani ha nduɗo hen lewru maayi yo andu kam ɗen koppareje gonta ñaame nder leydi Mauritanie. Ɗum noon ko wayno sosoɓe camcamɓe taw kadi ko tiɗɓe juuɗe e moftuɓe koppareji mumen taw kadi mofti ɗum tigi ko lesa dallaji ɓen noon yo jaltin jaahay boñuji hen gam wawde wayloyde ɗen koppareje e mbattu ɗumen koppareje kese ɗe so waɗa ɗum tan happumoɓe kappi o so tawi gasi jomum kam yo andu perdi tene kadi ɗen koppareje e gonata ñameteɗe e nder gendi leydi Mauritanie. Ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witende Sahara Media ɓe kolliri ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdel Aziz e joddima e hoorejo jagorɗe woni Yahya Wul Hadmeyni ɓe joddima kene wona waktuji tati walla nayya ɗin waktuji noon ko yurnitade yoga e toɓɓe golle hitande mayne nde e ndeɗo hen hitande wonande so ɗon teski noon kanko hoorejo jagorɗe o e woni Yahya Wul Hadmeyni mo fonno joddade sarɗiyankoɓe leydi ndi e toon to sur sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie kono ha oɗo saaha mo gonɗen o joddaki e mabɓe tawa ɗum noon ko toɓɓe tigi ɗe ɓe ponno yewtide haade makko kay yaade toon e teskede ɗo tan e mayirɗe e nduɗo hen lewru ma o yaa toon e taw kadi ko toon to sur sarɗiyeji leydi ndi gam hollirede toon e wonande kay eɓɓoje golle makko ɗe o fayi gollade e nder ndeɗo hen hitande e sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali e toon to Ségou taw kadi ko legal bitegal Ata Bougou e toon noon ko ɓiɗɗo Sénégal najo goto kam tigi wara toon e suudu muɗum e taw kadi o wiyete ko Papa Kabirou Mbodja. Kanko Papa Kabirou Mbodja noon o golloto tigi koye gollorgal ko fate banggue kuɓɓama e kuɓɓama leydi ndi on woddi toon e joom suudu makko kene wona joni jonte ɗiɗi ko joom suudu makko yeehi toon to wuuro witengo Gawo e caggal noon teskama kanko noon o hollirino haade makko mayde yontere ɓennunde wonande kay o hollirino e nde o lelno e suudu makko he o teskinoma kay won yinnoɓe ngabbude e ɓalal makko miira e gam helde bafal makko nadde e nder galle makko to e caggal noon tinama nden tigi ɓen dogi noon e ñalawma heccenke o wonɗo yano nden o arti o naati nder suudu makko to hollirama noon caggal mum dañi tigi natɓe toon nde ɓen natti toon e noon tawimo toon e omo tawimo toon omo leli omo ɗaani ko ɗon tigi jaltini fetel mumen e taw kadi ko calibre 7,75 ko ngal tigi kural tawa tigi ne saami e demal suudu makko anda noon ko ngal kural tigi yooɓi fittandu makko e caggal noon ɓe jaltini laaɓi ɓe mbaɗe makko gueɗe gatorinde ko subaka tan tawa omo saami e fabien makko e dow leeso makko ɗo lelino tawa tigi omo leli less tawa kadi werla makko ne uddita werla o ne fuuya tawa kadi moto makko ne ɗon ene waɗi kele moto o tawa kadi moto o nawaka werla o nawaka e oɗo saaha noon dadi ɓe mbaɗi hen losko yajgo no fewi aɓe ɓuuri tumde oɗo saaha mo gonden yata wona gollorgal ngal o gollata ngal e taw kadi won nelaɓe taw kadi ne ƴeewa ko fate banggue dossier ji saabu no ɓe tawiri suudu ndu ne fuuyani ɓe tawani wonko nawa hen e taw kadi koko fate banggue kaɓirɗe walla matériel uji aɓe tuumi tan yata wona dossier ji ɗi o moftuno ɓen tigi ngari yiilade ɗum oɗo saaha mo gonɗen noon e ɓandu makko ne tawe toon to morgue mo Ségou oɗo saaha ɓandu makko ne tawe toon to morgue Ségou ma en garto hen so tawi ɓuuri ɗo hen yaaje ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaali legal biyetengal Lafia Bougou ene tawe e nder Bamako nokku biteɗo Sanna, toon noon ko étudiant goto janggowo, taw kadi ko jarawo e duuɓi 20, walla ni mbiyen jaranoɗo e duuɓi 20, ɗon tigui ɗo ɓe gonno e nder dinguiral gotal aɓe petta bal mabɓe, nden tigui balo yeehi, ngam taccude ngol ɗo hen lawol, kanko noon o addi oɗon bala, ngam yidde addude on bala hawre kay camion goto ne ara, ko ɗon tigui on camion ramisimo, kanko o heddotake e wonki. Eɗen mbiya yimɓeɓe tan yooɓe ndento boli ɗi, ɓe ndento yoga e dinguire, ngam fadde hen baluji ha tenti yoga e sukaɓe. Ha joni toon to leydi Mali keddoɗen, ma en jaaha toon to Gawo, ñalawma hanki o tigui ko dadiɓe walla ni mbiyen ko joguitiɓe wonnoɓe e motoji, kañumen tigui janno e poste fama, taw kadi ko natirde wuuro witengo Gawo, caggal noon koniyankoɓe ɓe Gawo kamɓe noon nde ɓe tini ɗum law tigui, ɓe dartima, ɓe pellodire mabɓe kure jeyge ha wuuli Diaw, ko ɗon tigui ɓen arnoɓe yidde yande e mabɓe ngam bettudeɓe e niɓɓel subaka ñalawma hanki o, ko ɗon tigui ɓe dogi, kono ɓen dogɓe ɓe dañi accude ɗon moto goto. Ha joni toon to leydi Mali kedoɗen ko fate banggue jangguinoɓe, e taw kadi ko syndicat ji jeegomo, taw kadi ko hettuɓe banggue jangde, e yaltin ɗum noon ko caktowo konnguɗi mabɓe, caktowo konnguɗi mabɓe biteɗo Adama Fambo, biteɗo Adama Famba, ko kam tigi yaltin ɗum. Kamɓe noon ɓe kolliri ha oɗo saaha mo gonɗen, ɓe goni tigi koye hofgo juuɗe wonande kay jangde lesrere e jangde dowrowe ha fayenma kadi e jangde hakkundere. Oɗo saaha mo gonɗen noon leydi Mali kay koko wofɗi kay ko fate banggue jangguina, e caggal noon nde ɓiɓɓe leydi ndi kay yidde mumen ko oɗo saaha mo gonɗen e jangguinoɓe yo dutto e cuuɗi jangguirɗi, kono ha o saaha mo gonɗen ɓe jaɓanani ɓe ɗum tawo. Sen giwi toon to leydi Mali, paɗen ko toon to leydi Gambi, to leydi Gambi caggal kay ɗiɗo iwnoɓe toon to Guinée Équatoriale, taw kadi ko wondunoɓe Yahya Jammeh artunoɓe e nder leydi Gambi, tataɓo o ne yiiletno kono o fawama junggo. Ma en ketto hen, musidɗo men Kodda Nene Abouba. A jarama Seydi Sarr, ko noon tigi caggal tan ɓe ganduɗa ko général uji ɗiɗi jagganoma, biteɗo Umpa Mendy Ansoumane Tamba. Ene wayno de goɗɗo mo ɓe ganduɗa ko binoɗo ɓoccitima dogi walla tan naati hendu, ene wayno kanko ne ko on fawa junggo, on noon wiye Rambo Diatta. Kono tan de caggal jaborde nde ne mbaɗanno jonde toon to galle danejo woni galle lamorgo to Banjul. Taw kadi hoorejo leydi ndi yoga e jaborde ene tawtorade oɗo biteɗo Hammad NK Ba mo ganduɗa ko jaborgal kalfinagal hoɓɓe tubakoɓe ɗo e nder leydi ndi. O holliri tan de ɗum ɗo ko gacce mawɗe wonande leydi ndi, ko gacce mawɗe wonande laamu ngu. Sabu ɗum holno ɓeɗo tato biteɗo Umpa Mendy e général Ansoumane Tamba e Rambo Diatta, holno ɓeɗo garata ha ɓenna bowal laaɗe diwoje de taw ɓeɗo, jogiiɓe nden kay kisal nan toon jiyaniɓe ɗum de ko hunde hawnide. O wi surtout noon ɓeɗo ɓe ganduɗa ko wiyete Gambia Immigration wonɓe toon to bowal laaɗe diwoje to de. O wi sa ƴeewi kamɓe ɓe keppi tan ko laana ndiwo juuro, e ɓe bisnita sakuji so tawi ɓe tawi toon ko wiyete belnaɗi ko ɓe mbawa yomnade ɓe 50 euro. O wi de ɓiɓɓe Gambinaɓe ne keeɓa caɗele no fewi sabu ɗum yidde jippade ɗo henne e nder bowal laaɗe diwoje mumen, kono de hewɓe jippotako ɗo jahata ko ha Dakar jippoyo toon. Taw tan ko heɓde caɗele ɗo henne e nder leydi mum. O wi wadde de holliri tan de ɗum ɗo ɓeɗo mbawa jogade nden kay kisal bowal laaɗe diwoje ɗe. O wi so tawi ko noon hay mennoɗo wonde ɗo hoorejo leydi ndi ne wawi arde ha yaaha galle mum ha lelo ajjone moma reedu mum taw ɓeɗo ene dari ne puttine guite taw ala ko mbawi hen. O holliri noon o wi président Adama Barrow watto haqqille no fewi e laamu ma ngu hewɓe nana bonnita, hewɓe kadi nana bonna inde leydi ndi te ala ko saabi ɗum so wona ɓe jogiiɓe nden ka e kisal leydi ndi. O wi sa ƴeewi président Adama Barrow gila laami ha joni jaɓani riddude yoga e ɓe ganduɗa ko liggotonoɓe e lamɗo jawtuɗo. O wi te ɗum wawata wonde a wawi wiide aɗa liggodo e foof te wonɓe ganduɗa ene darino darde tinde lan gam tan wiide waktu no lamɗo sellino nde ene jaada e mum ene liggodira e mum te ɓen ha joni nan ɗo e nguɗo laamu ene liggodira e mum. O wi ko foof de ko ma seeɗe sendodire cengle ɗe yaara banggue, gawri ndi yaara banggue, ene wayno saño ko nawe banggue. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yaadude e Kodda Nene Abouba ɗo e leydi. Kodda Nene Abouba to Banjul, Algérie. Abdoul Aziz Bouteflika, laamiɗo leydi Algérie, windi ɓatake e farnude ambassadeur mum, taw kadi ko jooɗiɗo toon to Dakar, Sénégal. Yo yettinoy on ɓatake toon to Touba ngam yettinde duwaw e jaltugol aduna. Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, on ambassadeur noon jooɗi toon to Dakar, e yettini on ɓatake ñalawma hanki o, taw kadi jaɓɓimo toon to Touba. Ko kettinaɗo kalfinaɗo konnguɗi mo galle Touba, taw kadi ko Serigne Bass Abdoulaye Khadir, ha joni toon to leydi Mauritanie, walla mbiyen ha joni toon to leydi Guinée paɗen, toon to Guinée Conakry, Alpha Condé jillu muɗum toon to Fouta Dialon, kanko noon o suuti toon konnguɗi makko to Fouta Dialon ngam hollirde, wonande ɓesguji leydi ndi hanki hade makko laamade koɓe winoɓe woɓe gotan o tan woto ɓe gotan ɓeega hen. Kanko noon o holliri oɗo saaha mo gonɗen leydi ndi ne waɗi potal kam e nunɗala, moni kala ene jogui ndimagu wotande mo yiiɗi kala, e ɗum noon ko jofade fulɓe ɓe ngam wiide tan kañumen gotanta ko goto, ko konnguɗi gandaɗi goni ɗon, ko ɗin tigui goni hande ko jardete ataya, toon to ladde, kanko noon o holliri wonani fulɓe, wonani kadi mallinkoɓe, wona susuji, kamɓe kala ndendi pote leydi ndi, wona Fouta Diallo, wona Forêt, wona kadi Basse Guinée, kamɓe kala yoɓe ndentu ɓe nanga leydi ndi, kala moɓe jiiɗi yoɓe gotana, ɗum noon yo nattu e leydi ha laaɓa wiyede tan ko ɓeɗo hen gotante, sen ngewi toon to leydi Guinée, paɗen ko toon to Benin, ñalawma hanki o, ken won 2000 neɗɗo ko ɓen tigui jippe boli Lomé, ngam wadde seppoji mumen, walla mbiyen Lomé, Cotonou, ngam wadde seppoji mumen, hollirde metti mumen ko fate banggue laamu, Patrice Talon toon to Nigeria, Obasanjo, gonnoɗo hoorejo leydi Nigeria, gonnoɗo hoorejo leydi Nigeria, hitande 1976, ha yetti hitande 1999, ha yetti hitande 2007, ko nden tigui wacciti laamu, kanko o suuti konnguɗi makko, ngam wiide mo Mohamed Buhari, jaarowo duuɓi 75, gila kay laami leydi ndi ha faade ɗo saaha mo gonɗen, faggudu laamu, faggudu leydi ndi koko yatiri caggal. Omo wasiyi noon hoorejo leydi ndi woni Mohamed Buhari, wona kattanɗo, wona kadi karɗo cellal, caggal kay hitande mayde ɗo hene nde woni hitande 2017, ken wona lebbi tati, waɗi ɗum toon to Londres ngam mankede cellal ɓalli. On noon seniɗi leydi Nigeria yaara yeeso, so tawi kay manda mum gasi ɗo e hitande 2019, yo accide ha laaɓa heddi ɓe mbawa ƴamde laamu ngo. Sen ngewi toon to Nigeria, paɗen ko toon to leydi Libi, Libi noon to Benghazi, taw kadi ko wuuro ɗimmo leydi ndi, toon noon ko jangu musgo waɗa toon, ha ganduɗa jangu ngu noon waɗa koye nder juma gota, taw kadi koye legal bitegal Allah, taw legal bitegal Allah Salimana, ngal legal noon ko toon tigui jangu ngu waɗi sanga pecce jamma, walla mbiyen sanga juulal jamma, ko nden tigui jangu ngu waɗi toon, ha ganduɗa waɗi kene photo wonde 34 neɗɗo wasi hen pittali mumen, ken wona 87 neɗɗo gañi hen, nguɗo jangu noon ha oɗo saaha mo gonɗen, hay goto haalantaw ko kañum waɗi ɗum. So ɗum teski noon toon to Benghazi, woni toon dadiɓe koɗo hen biteɗo Khalifa Haftar. Sen ngewi toon to leydi Libi koto Égypte paɗen général Sami Anana ko kañum tigui fawa toon junggo tuma kay nde holliri wonande kay ma jeeye e ɓen jeeytaɓe kam e sumgoji wonande kay sumgoji paaɗi ɗo henna tan e lebbi ɗiɗi paaɗi so gueno haaji. Al Fattah Abdel Fattah Al Sisi laamiɗo leydi ndi e ɓurani yidde nande ɗin konnguɗi. Kanko noon oɗo saaha mo gonɗen omo tawi juuɗe dadiɓe taw kadi ko toon to leydi Égypte, toon to Afrique du Sud, Willy Mandela, joom suudu Nelson Mandela. Oɗo ñalawma hannde tuggama gila alet ɓennuɗo ha fayma oɗo saaha mo gonɗen omo tawi to cuuɗi cafriɗi gonɗi toon to Afrique du Sud. Oɗon ketto kaɓuruji mon Jolam Jaɓe, salto o Ghali Abouba. Kabroji menan Jolam Jaɓeri, sawto wala Ghali Abouba, États-Unis de Amérique, Belgique, kame Suisse e ha toon to Brésil. Ghali Abouba, bisimilla maɗa. Jam ñalle mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sarr, Ceerno Abdoulaye. Kabaruji men Jolam Jaɓeri puɗɗortoɗen ko to dowlaji denduɗe Amérique. Donald Trump, hoorejo dowlaji denduɗe Amérique, o waɗi ɓattake, taw ko ɓattake woni lettre d'invitation bismade noon sehil makko, nando makko biyeteɗo Emmanuel Macron e nder galle danejo. Emmanuel Macron holliri hen weltare mum no fewi, jaɓanimo kadi ma ara e on invitation, kono noon ɓe ɓayyinani lewru kay e saaha mo invitation ɗamini wadde siftinde bandiraɓe noon ñande 14 lewru juillet e hitande mayde nde Emmanuel Macron jaɓɓinoma tigui Donald Trump e nder Élysée walla mbiyen e nder Paris lamorgo leydi France. E ngan sanga noon Emmanuel oɗo biyeteɗo Donald Trump hollirino hen weltare mum no fewi. Ene teska kadi Emmanuel Macron e Donald Trump ɓe gona hooreɓe leyɗele jiɗɓe wawɓe hawrude to banggue miijoji, hay dossier ji kewɗi ɗon miijo jende mabɓe ene kewi sertude ko wayno oɗo dossier ko fate climat e aduna o windere nde. Guinée e ko fati e oɗo dossier, taw ko dossier nucléaire mo leydi Iran e gueɗe kewɗe mbaɗe ni. Mone e mabɓe foof ne heewi jogade miijo mum, taw kadi miijo mum yadani e miijo keddiɗo. Ɗum foof noon haɗani ene teska Emmanuel Macron e oɗo biyeteɗo Donald Trump, cehilagal moƴƴal e nana hakkude mabɓe koto leydi Belgique. Paɗen kalen noon e nder oɗo gar, taw ko gar tawteɗe ngo, ngoɗo wuuro wiyetengo Gand. Gand noon e tawe to rewo leydi Belgique, mbiyen ko gorko goto, taw kadi ko jeeyaɗo ko réfugié Afghanistan aji, ko kanko tigi ƴettuno laaɓi, o yaɓani ɗiɗo policier ji kay wonnoɓe e nder on gar, yidde kay yuude laaɓi, mbiyen ko nden tigi policier ji ɗi mbarminimo, kefti laaɓi ki e ngan sanga noon. Hakkillaji kewɗi miijinoma ko acte terroriste, wonde kay koye yimɓe waɗboniyankoɓe walla ɓe pelle waɗboniyankoɓe o jeeya. Kono e oɗo saaha losgoji ɗi kolliri kay wonde ɓe miiji e oɗo saaha ko rafi tigi, taw ko rafi hakkille o wondi. Ɓayyini kabaru o noon ko jagorgal leydi Belgique kalfinaɗo gueɗe nder leydi e gueɗe nder leydi e jaccingol laamu, woni ko wiyete ministre de l'intérieur on noon ene wiye Jean Jambon, ko kañum tigi ɓayyini kabaru o e nder radio, taw ko ayawa habridde leydi ndi wiyetede RTBF, ko hen tigi o ɓayyini kabaru o. Mbiyen ɗum noon wanno ko talata hanki o sanga 20h30 koto leydi Suisse paɗen kalen e Davos. Davos noon ene tawe tigi e nder leydi Suisse e kala hitande e oɗo saaha kay ley hooreɓe leyɗele Europe naaɓe hewɓe ha tengti e yimɓe kadi jogiiɓe ngalu, taw ko ngalu e nder leyɗele Europe ene keewi fottude tigi e nder Davos. Eɓe keewi fottude toon, ɓe mbaɗa batu maɓɓe walla sommet maɓɓe, ɓe innira ɗum Forum économique mondial. Forum économique mondial noon ko fati e faggudu, taw ko faggudu windere nde e alarba hande o noon hooreɓe leyɗele hewɓe ene tawe toon, ko wayno o ɗo biyeteɗo Angela Merkel. Taw Angela Merkel noon taw ko gardiɗo leydi Allemagne, ko wayno o ɗo biyeteɗo Paolo Gentini, o Gentini o noon kadi ko ardiɗo leydi Italie, ko wayno roi Philippe mo Espagne, ko wayno roi Philippe mo Espagne, ko gardiɗo leydi Espagne ene tawe toon. Nde won noon haalo Pulaar keewi wiide ni, kono beyi lutata ndamdi, kono beyi lutata ndamdi, so mi baɗa ni wawa lutata oɗo biyeteɗo Emmanuel Macron, hoorejo leydi France. Emmanuel Macron e oɗo saaha ne tawe toon e ñalawma hande o kadi discours makko ene jeeya e discours aji ɓurɗi tijjede, ɓurɗi fadede e oɗo saaha. Koto leydi Brésil cakkitorɗen kalen ngoɗo wuuro wiyetengo Porto Alegre. Porto Alegre o ne tawe to worgo leydi Brésil, mbiyen koye nden ngon wuuro noon e ñalawma hande o woni tigi to wattete ñawore oɗo biyeteɗo Lula mennoɗo ardade leydi Brésil. Ñawore wattede ɗo woni ko wiyete appel, caggal kayde Lula ñawano ene lelo duuɓi 9 e feccere e nder kaso. Mbiyan hujjikintoɓe makko nodditino tigi ñawore wonde kay jaadani e nden ñawore. Ñawore nde ko ñalawma hande o ñawtete e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Porto Alegre. Mbiyen kanko o Lula noon o meɗino wonde hoorejo leydi Brésil, o tumano ko mbuñari kewɗi no fewi e ñalawma hande o. So tawi kay justice mo leydi, so tawi kay justice mo leydi ndi ɗo Brésil ɗaccitimo, ene wawi kay Lula e oɗo saaha ƴamoya wontoya hoorejo leydi ndi. Saabu kay Lula koko gembi e oɗo saaha fof, koko gembi gam yidde ardotoyade leydi ndi. Sondage uji kewɗi noon mbaɗi e nder leydi he, sondage uji ɗi ne kollira e oɗo saaha Lula ko neɗɗo ɓurɗo yiɗede e nder Brésil, ko neɗɗo ɓurɗo yiɗede kadi sondage uji ɗi fof kollori. So tawi kay ko sumgoji ɓe jeyano e oɗo saaha, kanko Lula kanko heedata hoore. Ɗum noon e ñalawma hande o, so tawi kay ñawore nde saami ɓayɗo justice ɓe ɗacciti Lula ha laaɓi, ene wawi Lula heɓa fartange wawde ardotoyade e leydi Brésil. O haali Abouba, konngol meɗen mbaynigo hande yowiti koye buuɗal yurmede. Eɗen mbiya tan dewgal so tawi waɗi kaldigal, kala ko ngal metti ko ɓuuri welde kay, walla kala ko ngal metti ma dañ ko ɓuuri hen welde. So tawi noon dewgal ala kaldigal, e ko mettini ɗum, ko serndi ɗum ene weeɓi. Eɗen mbasiyo bandiraɓe yoɓe tinno kala dewgal bawgal wonde so tawi caɗele ngari, yo joomumen joddo kalda, woto jaab hay neɗɗo goto naata hakkude mabɓe. An gorko o, kettoɗa debbo o, haala metti mum ha laaɓa, mbasa telɓindemo. Annene debbo o, kettoɗa gorko o, haala ha gayna, ma on ji, ma on pamodir. So tawi tan woni pamodiral wodani, ma dañmo heɗaki. Ɗum noon so tawi eɗen jiiɗi wurde moƴƴama, alay saago kettodiren, kadi kalden, belden, guuren moƴƴam. Ko jamma jenggi koode ñaari, gueno waɗi ko ha yimɓe kalda. Ɓuuri bonde aduna kala, ko lelade leeso ne tikkodiri, gorko lelo rungto, debbo lelo rungto. Jolam Jaberi ko haali Abouba to leydi Gambi, ko koddanene Abouba toon to Madina Gounass, ko Amadou Sambalo ɗo yeeso haalirde, ko musidɗo moon, guiɗo moon, sehil moon, Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah hiranena.